E wola Aboubacry Ndiaye, gonɗen ko ɗo e terrain collège mo Njum ɗo. Eɗen nganndi hannde ko 7 janvier 2022, taw ko final cadet-ji zone Njum, hakkunde ASC Sinthiane e ASC Niang. Oɗo sahaa nder terrain o, ɓe mbaddi ko 2 e 2, woni 2-2. Oɗo sahaa faya koye tir au but, Aboubacry Ndiaye. Ko noon, Seydou Mamadou Dia, to bannge tir au but o, eɗen nganndi ko ASC Sinthiane, kamɓe ngadoto tirde. Te ko capitaine o, Seydou Mamadou Dia, attention. Attention, o marqué, Aboubacry Ndiaye. Ah oui, Mamadou Sy. Numéro 5. Ko kanko woni capitaine o, kanko tiri jooni, o marqué, en njiɗi mi ralenti avec notre cher grand technicien Maki Bokar Sall. Seydou, ko deuxième tireur, tawi ko équipe mo Niang, walla premier tireur équipe mo Niang. Mama Guissé. Mama Guissé. O tiri, o marqué, Aboubacry Ndiaye, gardien o heɓino nanngude ballon. Aha kay, aha, Seydou Modou Dia, en njiɗi ralenti, donc Mama Guissé. O bellori ko koyngal ngal, kono o heɓani. Mama Guissé, numéro 68, kanko marqué. Donc, Sinthiane gootel, Niang gootel. Seydou, ko numéro holon mo équipe mo Sinthiane? Mo Sinthiane. Voilà, Hamad Diallo. Waɗa arrière, o yaari caggal. Gardien o nanndi o e kanŋuji. Attention, arbitre sifli. O tiri, o marqué, way. Ah oui, Seydou Modou Dia. Ha ballon yalti caakuji ɗi. Ko puntuɗo gardien o. Ko puntuɗo gardien o. Hamad Diallo, il a très bien tiré, hein. Oui, ha ballon yuli caakuji ɗi, ah. Te kadi aussi ne wonde maîtrise. Merci beaucoup, Ngatmar FM. Seydou, Sinthiane loggi ɗiɗi gadani. Niang tawi ko numéro 7. Numéro 7. Ibrahima Diallo. E Ngatmar TV, attention. O tiri, o marqué. Oh là là. En tout cas, ko Aboubacry Ndiaye, gardien o abbaaki ni. O abbaaki parce que déjà ko baɗɗo mo planté. Donc Ibrahima Diallo, Niang 2, Sinthiane 2. Eɗen payi e tiro tataɓo, tawi ko équipe mo Sinthiane biyeteeɗo Ibrahima Pam. Ibrahima Pam. O fewndi, o fayi ballon. O yatiri caggal. Ko kunji wutte o, mbele mo, o tellini wutte o. Numéro 10. Wutte o. Voilà. Arbitre tiri, o fayi ballon. O tiri, o marqué encore. Ah oui, ah oui. Oui. En tout cas, Seydou Modou Dia, ɗo kam wiyete ko gardien o yiyani. Oui. Aboubacry Ndiaye ɗo weeɓata. Ɗon no hakkunde Sinthiane Niang, yimɓe fof ne nganndi no wayi. Ah oui. Voilà, o fayi ballon, yatiri caggal. O ko tiro tataɓo équipe mo Niang. Oui. Attention. O tiri, o marqué, oui. O marqué, mais gardien o abbima, Seydou. Gardien abbima. O abbima. No feewi, no feewi, no feewi. Oh là là. O ɗeɓi nanngude ballon. Voilà. Donc en paami ko tiro tataɓo Niang biyeteeɗo Abdou o Ndiaye. Abdou Ndiaye. Abdou Ndiaye, un petit Messi, kanko tirano. Jooni ko tiro nayaɓo équipe mo Sinthiane. O fondi leydi ndi, a foti o fayi ballon, o yaari caggal. O wiyete ko Seykou Diallo. Numéro 2. Seykou. O tiri, oh là là. O marqué, Aboubacry Ndiaye. Hein? Ballon o ɗeɓi ɗum radde parce que waɗi ɗum dow no feewi, kono heureusement naati. Yooɗi, yooɗi wattan. Seykou Diallo. Donc Sinthiane marqué bituji nayi, Niang bituji tati, kono nayaɓo Niang o suwa tirde. Omo ni ɗo dari. Oui, numéro 6 mo Niang. Magueye Gueye. Omo ni yatiri caggal seeɗa seeɗa. Seydou, est-ce que ko 6 walla ko 66? Est-ce que wona 66 tonngoode nde? Ah, 66. 66, Aboubacry Ndiaye, no mbiɗa ni ko noon. O marqué. O marqué. Seydou, oɗo série penalty taw ko final cadet-ji édition 2021, wona hunde weeɓoore. Eɗen ciftoro parrain ko Cheikh Oumar Anne. Délégation ari, nana jooɗi dow, kañum e zone Dioum avec le président Ousmane Vilane. Donc tirowo joyaɓo, Sinthiane, o marqué. O tiri, o marqué, way. Zak Dia. Zak Dia, le numéro 17. Numéro 17. Sinthiane. Sinthiane dañi bituji joyi, tiroɓe joyo, bituji joyi. Déjà ne waɗi affiché tableau. Merci Maki Bokar Sall, notre cher technicien. Donc, battowo joyaɓo tirata. Way, 44, numéro 44. Admiral ɓe mbiyata mo. Admiral. Oh là là. Aboubacry Ndiaye, gardien o abbaaki ngol bolol kadi encore. Il a planté. Way. Il a planté, gardien o dari koɗo gotel. Donc en paami, Niang 5, Sinthiane 5. Jooni ɓe njahata ko to bannge croisé. Croisé woni hankadi baɗɗo raté fof. Way, way. Won heen mbiyata ɗum série noire. Ah oui, ah oui. Way, arbitre aji ɗi ñuumondiri, golle ɗe nan njokka. Joueur mo Sinthiane fondi leydi ndi haa foti, Aboubacry Ndiaye. Ibrahima Sow, woni numéro 8 o. O holli gardien o caggal, ha, mi anndaa ko ɗum, holko ɗum firtata, kono kam caggal o holli gardien o. Mais Seydou Mor Dia, ɓee ɗo ponno ko naweede senior. Way. Parce que vraiment, normal. Vraiment ɓe kattani. Walla ɓe nawe équipe Sénégal mo ngannduɗaa ko U23. Ah, mais si, pourquoi pas. Ɓe mbaɗi ɗum mérité. Attention, joueur mo Sinthiane, o tiri, o marqué, Aboubacry Ndiaye. Ibrahima Sow. Oui. Il l'a mis dedans. Il l'a bien mis dedans, Ibrahima Sow. Donc Sinthiane Mais Abou, ɗum ɗo ko double zéro walla ko holɗum? Ah oui, zéro ji ɗi. Sinthiane loggi jeegom, Seydou. Niang loggi joyi, aɓen e jeegoɓo ko kañum tirat ɗo jooni. Way. Tonngoode ndigaaji ɗiɗi. Ah oui. Woni double zéro. Cheikh Tidiane Sall. Cheikh Tidiane. Arbitre sifli, o fayi ballon o tiri, o marki. Seydou, oɗo série weeɓata. Way weeɓata. Jeegomo marki Sinthiane, jeegomo marki Ñanga. Kono ɗo ko raté gagné. Way raté gagné. Ɗo so tawi a perti, goɗɗo o marki tan, an a yalti hen. Seydou Oumar Dia, o woni double buteur e final o hannde. Way, o marki bituji ɗiɗi e nder pottital ngal. Fararis. Fararis, yimɓe noon ma cikku gonɗen ko toon to Zambie walla Congo. Ah, way. Way. Fararis. Caggal. Fararis, holto jogori wadde ballon. Attention, gardien Ñanga nan dare kan uji o tiri. O yaltini Aboubacry Ndiaye. O memi ballon, yani poteau o yalti. Machallah. Aboubacry Ndiaye, gardien o yaltini ballon, kadi omon tiroye. Attention. Attention. Gardien Ñanga. Gardien Ñanga, o tiri, o marki. Et voilà, c'est terminé. Voilà. Ñanga. Gardien Ñanga qui donne la victoire. Kadeji maɓɓe keɓi champion. Way. Édition 2021. Gonga. Parrainé par le maire de la commune de Ndioum, le ministre de l'Enseignement supérieur, docteur Cheikh Oumar Anne. Aboubacry Ndiaye, oɗo gardien waɗi gollal bangal fayida. Ah way, Seydou, sifniyam Copa Baril. Oh là là. Copa Baril o siftinori. Copa Baril de Côte d'Ivoire. Ah way. Waɗa golle baɗɗe fayida. O jagguno ballon tiro marki oɗo ko ɗum waɗi. Ah way. Donc o Ñanga heɓi polgo e dow Sinthiane. Supporter uji nangula. Way. Seydou Mamadou Dia. On remercie notre cher technicien.